الشيطان الرجيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وقاتلوهم كبد بما حتى لا تكون فتنة حتى فتنة تاوي توجد فتنة شرك حتى شرك تاوي كبد بما ببه دو هفر بيتنا ما بفو بلدني بأن هادين إسلام فو كبد بما مشركين وغيرهم ɗum heferɓe ko botanamaɓe fuu hatta la takuna fitna tata sembe wonanaɓe sam yimɓe sirkuɓe an yangaru ɓurasan kabde ɓe maɓɓe ha ɓe nde'a ɓe timma ɓe fuu maɓɓe aw bi dukhulihim fil islam malla bo ɓe nasta dina islama to ɓe nasti dina l'islama ɓe fuu maɓɓe ɓe tabiti na sirku timmi malla bo kamɓe man to ɓe nde'i bi an yu'addul jizyata bi dalilin malla boyo ɓe dokka jomorgol. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam nde Allah senino duganimo ɓe hakkugo ɓe heferɓe arande ka o ɗaɓɓitiranɓe kamɓe man ɗo nastugo dina islama. To ɓe sali nastugo dina islama nden ɓawo ɗon o wiya ɓe ɓe jooɗo kadi dow dina maɓɓe ɓe toyata julɓe bo natoñoɓe ma sakko to ɓe cali ɓe mbiɗon bo ɓe gaɗata nden habre luttata waɗugo ɓawo ɗon kadi. qul taalaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa allah wala nushrika bihi shay'an la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. dina islama ni ka woni daga arande man bo kamɓe on ummini heferɓe ɓe ummini julɓe ɓe toñago ɗum ɓe habdugo e muɗum kamɓe puɗɗi. dina l'islam ka inde maka bana l'islam kisdam non gonɗo nder maka bo almuslimu kisɗo yo nden kam kanko na o toñowo amma to goɗɗo toñimo kam na yake nden o waɗan difa'u kadi jonta kam o défense anan hoore mako na o accata non noon dalila sababu toñange maɓɓe en giino kamɓe tafi ko no yahi tawi annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha madina accu haala ko ɓe gurtini ɓe billinoɓe ɓe torrugo ɓe warugo woɓɓe maɓɓe yangitirgo woɓɓe maɓɓe ha Allah duganiɓe ɓe hijra nden ɓawo toon bo ɓe tasni ɓe toon kadi bo fahinɓe kaɓane maɓɓe o qatiluhum kabde ɓe maɓɓe hatta la takuna fitna tujadu fitnatun shirkun ha tata sirku tawe sam ha tata keferaku tawe kanjum kadi yaake nden ɗum laato ƴownugoɓe ɓe nasta dina l'islam to ɓe sali nastugo nden ɓe dokka jomorgol to ɓe sali ɓe wi ɓe dokkata jomorgol taxe jonta kam sey habre hakkunde maɓɓe ɓe julɓe kadi. wa yakuna dinu kulluhu lillah dina fufu laatano Allah wahdahu feere mum wala yubadu gayruhu tatatana Allah rewe ngam mo yottayi tagugo yottayi tomnugo yiyede yottayi futnugo on kana o yottayi rewego kadi ɗum kam dewal ɗo kan ɗum wodani Allah ceniɗo tan kamɓe ɓe maɓɓe ni ha tata goɗɗum feere rewe sam ko luuti Allah ceniɗo tan fa inin tawto ɓe kembiɗi anil kufri ɓe accini keferaku ɓe wurti keferaku jonta kam fa inna allaha bima yamaluna basir andu kadi Allah anduɗo ko ɓe kuwata fa yujazihim bihi o warjiran ɓe majum ase ɓe ɓawo keferaku maɓɓe go fu to ni ɓe gurti keferaku go ɓe silmi
ɓe kuuwi diina laabka jonta kam allah seniɗo wardiranɓe ɓe diina goo kadi jonta kam haala ko saali no gende ko ɓe kuuwi no ɓe mbari ɗo ka fu saali al islamu ye jubbuma gamɗa diina islam aɗo taƴa ko woni yeeso muɗum kanjum ka ɓe nangirtake ɓe majum kadi wonde naatake ɓe nangirtake ɓe majum to ɓe nasti diina ɓe ndenta jonta kam tata ɓe huwa geddal gol ngal feere ɓaawo ton ɓaawo nastugo diina to woodi geddal feere ɓe kuuwi kangal limtete bana goɗɗo tuubiiɗo a taibu minal zambi kam alla jambala tuubiiɗo haa junuba woni geddal o wayban mo geddal walana ɗum kanko man o yaafeteeɗo accuka noon ma allah seniiɗo windanamo kuuɗe kalluɗe goo fuu ɗum kuuɗe booɗɗe ɓaawo to tuubi tuubu maako laamngu ya ayuha alladina amanu tubu ila llahi tawbatan nasuha ya onon mumini en tuubane allah tuubu laamngu lorte acce yeddugo allah geddal man be accugo umroje maako na comme allah be waɓɓugo kaale maako ni ɓe ɗon no kuwa ɗum fuu majum yimɓe acca kadi laatake umroje maako yimɓe kuwa fodde bawɗe muɗum kaale maako bo yimɓe ɗayto to waɗi noon ni tuubu laamngu ni allah seniɗo wattitina ɗum kuuɗe muɗum kalluɗe ɗe huwino fuu ɗe garta ɗum kuuɗe boɗɗe fa inna allaha bima yamaluna basir andu allah anduɗo ko ɓe kuwata nde o andi ko ɓe kuwata bo nden bo o warjanɓe ɗo majum kadi mbarjaari booɗi ɓaawo nde nini ɓe tuubi ɓe wurtike e feeraku fa in tawallaw fa yujasihim bihi o warjanɓe ɓe kuuɗe maɓɓe goo wa in tawallaw to ɓe pirliti to ni ɓe ɗoyli andini imani ɓe accini nuɗɗinki ɓe cali ɓe jootake dow keferaku maɓɓe wa alamu anna allaha mawlakum wa alamu ande anna allaha mawlakum allah woni jawmirawo moɗon kadi allah nasirukum ballowo mon o mutawalli umurakum keetiniɗo fii moɗon nden kam to ɓe sali nastugol o tahtorɗa on sam allah wallan on anda fakat kadi onon on tammi jaalorgal wonanta on tammi jaalago ɓe ni'mal mawla wa ni'mal nasir ni'mal mawla jawmirawo gettaɗo huwa hanko wa ni'mal nasiru gettaɗo kanko woni ballowo ay annasiru lakum ballowo on to nini on andi noon nden kam onon katine dow ƴewnirgo ɓe ni'mal mawla hadha sana'un min allahi ala nafsi ɗo ɗum mantore on nde allah seniɗo manti nafsu muɗum wa huwa hamdun gadimun li gadim ɗum yettore goo yette ha geno kanko allah seniɗo woni geno kanko on jaati yetti jaati wal mana anna allaha yansuru l abda wa yaskuruhu wala yudayi'uhu ko woni mana man allah seniɗo yettan jeyaɗo muɗum o wallan jeyaɗo maako nden o yettamo o ɓillatamo ewa ko luuti ballowo mo duniyaru allah seniɗo kam wallete handititte nden ɓaawo ɗon bo wala ayiɓe ɗon o hokke mbarjaari ɗo majum amma ballowo duniyaru to wallima to hakkilayi to woodi ko waɗi seeɗa nini o wajete ɗo majum fayi namin on waɗanima nina so namin ka heɓanno gajana a yi kadi nimal mawla wa nimal nasir nimal mawla gettaɗo woni jawmirawo huwa kanko wa nimal nasiru gettaɗo woni ballowo ay annasiru lakum ballowo on wa alamu annama ganimtum واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. قال الله جل وعلا Allah jeniɗo nde wolwi haala ɓeeɗo o wolwi haala heferɓe to nini laatake ɓe silmi Allah yaafotoɓe nden warjaɓe bo mbarjaɗi mbondi ha kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuuwi amma to ɓe ɗoyni ɓe sali nuɗɗinti ɗon bo fayinta Allah woni jawmirawo moɗon o walla noon onon o yiɗa on dow maɓɓe on heɓa nasaraku dow maɓɓe o yecci en bo kanko jawmirawo kanko woni gettaɗo kanko woni moƴƴuɗo kanko woni ballowo moƴƴuɗo waalamu anna maga nimto en ɗon no ha nder haala ko nu badarno kanjum waɗi o lorti ha majum ngam daga arande suurawol mi suratul anfali haala ndaɗago waalamu ande anna maga nimtum ɗum ko dahuɗon akhastum ko on koyi minal kuffari goye heferɓe gahran ɓe jaadagal ko on koni ha heefe on moni heferɓe nden on jafti ɓe jawle maɓɓe ko bo ɓiɓɓe maɓɓe ko rewɓe maɓɓe min sayɗingo e hunde fa anna lillahi khumusa ande wodani Allah joyaɓel majum ya'muru fihi bima sha Allah umra her majum be ko o yiɗi nde o wi fa anna lillahi khumusahu wodani Allah joyaɓel majum natema goɗɗo ɗuman ko Allah watta ɗum tafsir o wangini kadi o wi ya'muru fihi bima sha o umran ha joyaɓel man ɗo be ko o yiɗi ase jawdi to hona to jaftama ha heferɓe ha kono jawdi man di sende geɓe jowi joyaɓel kam Allah seniɗo ɗo umra har majum ko yiɗi joyaɓoye nayo e bo ɗum wodani yimɓe koniɓe man ɓe sende ɗum kanjum bo ha pellel konu man ton nden laatake joyaɓel goo kangel kana wurti lutti joyaɓoye nayoy fa anna lillahi khumusahu wodani Allah joyaɓel majum taw ya'muru fihi bima saa fal khumusu yuqassamu sittata aqsami joyaɓel man ɗo kangel bom ngel sende geɓe jowi ha joyaɓel jowi fa anna lillahi khumusahu ɗo joyaɓel man ɗo wodani Allah ɗo kangel man ngel sendete geɓe jowi kala jawdi man ko hona ɗo ndi mofta ndi fuu maari to ndi moftama ha nokkure woore ndi sende geɓe jowi taw laatake ummatoje caaninoɗe to nini ɓe honi jawdi man se ɓe moftani ndi fufu maari ha nokkure woore yiite jippa daga dow wara ñaama jawdi man fuu wala ko luttata ko sulere luttata to goɗɗo wujji wurtini sulere woore yiite man to jippi ɗo ñaamata se geɗo mari sawto geɗo hoola geɗo taarani nden Allah seni ɗo dagnani ummatore nde kayre ko nde honi man ɗo dagi nde ñaaman kanjum to wari ɗo kenen ko kala jawdi man fuu ɓe mofta ɗum ɓe senda ɗum geɓe joyi ha kon wondu feere nde nini jawle goo ɗumani moftama goɗɗo feere nder sahabo en goɗɗo ɗon nder jagginoɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam kanko goo kurol wari non noon de goɗɗo tiitinayimo kurol sam ngol wari ngol fiɗimo se ngol mbarimo yimɓeji ɗo wiya kay aljanna wodanimo se wodanimo aljanna wodanimo annabijo wi kay nano mi yimo oɗo firlita nder yiite ha toggore nde o wujji ha nder kuje ndaɗago ɗon man ɗo holli en ase jawle man ɗo yaake nden seeɗe mofteɗe pat nokkure woore non fayinta nde ɓe wolwi woodi goɗɗo feere bo o waddino lokkulol o wi o hooyino nder daalagu lokkulol gotol ko lokkuli ɗiɗi annabijo wi lokkulol ko bo lokkuli ɗiɗi ɗimgoye yiite to o lornano ɗum ni ase ɗum woodi torra dow maako ta goɗɗo yiya waya ngam geɗal mum ɗon nder ton hoosan amma to ɗum ñamdu on ɓe tawi kanju ka daganiɓe ɓe ñaman ñamdu man yaake man to ɓe ɗo mari haaje amma ko laati jawle ɗum limse ɗum seede ko nandi iri majum kanju ka se ɓe kawra ɗum ɗum fuu ha nokkure woore to ɓe kawri ɗum ha nokkure woore ko nden ɗum sende geɓe jowi nden hoose yeɓre joyaɓre fal humusu yugassamu sittatu aksamin joyaɓel goo ngel sende kangel bo geɓe joweego
to geɓe joweego man ɗo ɓe hokkete na o wino fa anna lillahi humusahu joyaɓel je o wino wodani allah go kangel on ngel sende geɓe joweego qismun lillahi yatasarrafu fil kaaba yutasarrafu fil kaaba yeɓre woore kam je allah seniɗo kayre man nde hoosende firlite ha suudu kaaba a yi suudu kaaba ɗo mari haaje huwanego ɗuɗɗum ɗon ha ko huwantego yeɓre man kayre nde hokke ɗon to bana hande a yi hukuma man ɗo allah barkiɗinga kuwoɓe ha suudu kaaba ɗo to a nani limgal maɓɓe kayum ma ɗum hunde wonde feere jotta ka ɓe budget maɓɓe kadi kala hitande fuu ɓe de ko ɓe gaɗanta ɓe ɗon lismi kadi jotta kam ha ko ɓe huwata ko ɓe woni ngenaari maɓɓe ɗon bana keñano bo kadi ha laalagu go ko heɓaɗo ɗum sellage ɓe jeego yeɓre woore huwana suudu kaaba nden ɓaawo ɗon wal hamsatu aksamin nden geɓe jowi kanje bolɗi nabi ɗe godani annabijo ɗe wodani annabijo go no waɗata ɗe wali alayi ɓe aalo en maako wali kama atime wal masakin jurumɓe wabni sabili biɗatal to a wi wodani annabijo goo aalo en maako ɗiɗi atime en tati miskin jurumɓe nayi ibnu sabil yahowo jahangal jowi na yige ɓe joyi goo hawti to ɓe yeɓre woore nde o wino kayre nde hutinirte e suudu kaaba go kañum woni geɓe joyi joyaɓen ɗo banndingel sendete bidhalika qala ba'du al-a'immati ghayru al-arba'a banani on yoga imam en wi joyabel gongel sende geɓe joyeego banni amma ko luuti imam en nayo abu hanifa maliki safi ahmadu kamɓe kananon ɓe mbi wal khamsatu aksamin to geɓe joyi man ɗo wa qala al-arba'atu innahu yugassamu khamsatu aksamin fakat ɓe ago luutiɓe go geɓe nayi al arbaa imam en nayo abu hanifa maliki safi ahmad rahimahumullah ɓe wi ɗum sende geɓe jowi to fakat tan lil hamsati lmaskurina ɗum wodani jowi innaɓe go kamɓe on jotta kam ha nayaɓel go ɓe marata ɗum ɓe kayum woni aalo en annabijo atimen non miskinen ɓe ibnu sabil ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam joyaɓel go banni toye je o wino je allah je waɗete ha suudu kaaba go ɗo ka imam en nayo ka ɓe mbiyay non wa zicrullahi litta'zim innuki allah ɗo ngam tendinki innuki allah ɗo ngam tendinki tajimi ngam teddinki ha pellel toye innuki allah man fa anna lillahi humusahu wodani allah joyawel man ɗo o wi wolugo allah ɗo ngam teddinki allah seniɗo ko watta ɗum to kanjum kadi geɓe joyi ɗo hutinirte joyaɓel man ɗo ngel sende geɓe joyi mbar ko aimatul arbaa wi geɗal annabijo ɗon ton aalo en maako ɗon ton atime en ɗon ton jurumɓe ɗon ton ɓe ibnu sabili woni yeɓre joyaɓre yo ni ɓe sendete kadi wa zicrullahi litajim wa hada ma kana fi zamanihi ɗo kam ko laati ha jamanu annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde o laati o geetono to honama bana ni sendirte wa amma bada wafatihi falhumusu alladi kana yahujuhu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam yudahu fi baytil mal amma ɓaawo maaki annabijo mo salatu allah e jam muɗum tabitani joyaɓel ngel o ho anno ha joyaɓel go to sendama geɓe joyi geɗal maako ngal o ho anno go kanjum ɗum walline kadi ha baytul mali to waɗi ha baytul mali ɗo julɓe fuu nafitoro ɓe majum yutasarrafu fi masalihi lmuslimin kanjum ɗo ɗum pirlite kadi ha maslaha ko julɓe ha deɗen mbodi ko moƴinanta julɓe ko wallititta ɓe wa huwa kawahidin minhum o ay kanko woɓa goto nder maɓɓe wa bihada gala safi ni alimamu safi kawi baytul mali ɗo wayi bana yeɓre woore kadi ha nder geɓe jowi ɗum sendete dow muɗum go wa qala malikun annadaru fihi lil imami al imam malik imamu daril hijra rahimahullah o
o wi darde ha majum ko wodani laamiɗo julɓe to nini ɓe yahi ɓe koni ɓe dahi jawle ɓe sendide geɓe jowi to yeɓre joyaɓre go kanjum kam laamiɗo julɓe kañum andi kadi ha ɗum ɓuri handugo ɗum waɗane ina islama ɗo wala yeɓare her muɗum. wa qala abu hanifa sagada sahamuhu wa sahamul qurba bi wafati. abu hanifa dal imam o wi geɗal annabijo geɗal bandiraɓe annabijo fuu yaniri be mayki maako. wa saral kullu li salasati fakat o wi jonta kam mofgal man fuu wartini geɓe tati go tan. en mbino to ɓe koni jawɗe ɓe mofta ɗum ɓe senda geɓe jowi. to ɓe sondi geɓe jowi ɗo joyaɓoye nayi kanjum ka ɓe senda honoɓe ha ton. joyaɓel go kangel bo ɓe sendano ɗum geɓe jowi. to ɓe sendi geɓe jowi ɗo yeɓre woore nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam, yeɓre woore nde bandiraɓe maako talaka en, yeɓre tataɓre nde atime en, yeɓre nayaɓre nde jurumɓe talaka en, yeɓre joyaɓre nde ibnu sabil. to ha ɗo badaniman nde dey faamu liman en ko famiri. abu hanifata al imamu rahimahullah kanko kam o wi ɓawo annabijo sallllahu alayhi wa sallam geɗe ɗe ɗiɗi ka fuu yani. geɗal annabijo go wala, geɗal bandiraɓe maako bo wala. jonta ka seeɗume lutti jonta ka je atime en ɓe jurumɓe ɓe ibnu sabil jahowo jahangal. jahowo jahangal kanko on mo joɓari timmiri ɗum ha jahangal. a tamata an yatamata on atimejo kanko woni mo baba maako o hatti baba maako o pamaro. to yiɗi daga o dañaka baba maayi, to yiɗi bo ɓawo o dañama daga o ñuufay baba maayi, nden wala jawdi o accata bo. to oɗo jurumɗo hani ɓe kakkilanamo. en andi ɗabiyaji men no wayi lewru sumayeru to waɗi yimɓe ɗo taska holtinan koreji mum, ɓiɓɓe muɗum rewɓe muɗum fu holtinan ɗum. en ɗuma kadi atime en ɗo derdirawo julɗo goɗɗo feere ɗo heddi be ma o maynama o acci ɓikkon pamaron, nden jawdi bo wala, ɓikkon go wala ko doni. lewru suuma e bo waɗi aɗo taski holtingo ɓiɓɓe ma, nuhmu ɓeeɗo bo a holtina ɓe accuka ɗon ma. ñamdugo a taskata a ñaama a yewra suuma e ɗo siftirɓe kamɓe bo. sifturude ha heɓa a lendaɓe ko buguyel gotel bo ɓe keɓa ɓe suumira be majum. siftirde a heɓa yande go a lendaɓe ko ɓe beltinirta takay maɓɓe be man. sifturu to yaake julde waɗi kamɓe bo ko ɓe pawnorto be majum. nde laatake hande ka wala nda baytul mali man sakko hoose ton hokka ɓe ha meɗen ɗo. nonnoon jurumɓe laatiɓe talaka en, goɗɗo feere dottijo nayejo ɓe iyaalu talakajo dow ton ñawɗo bo fahin, siftor irin ɓe bo laaru ko a wallita ɓe. nden ibnu sabil jahowo jahangal ha ko o laati o jeyentiɗo ha maako, to o wari ɗo joɓaari maako timmirimo o ƴaaƴi noon, kanko bo yimɓe ballitan mo dey o heɓa ko o hotira ha maako. amma na irin gay ko o jaynitiɗo ha maɓɓe, to o wari o sinki ha laamiɗo julɓe ɓe dokkan mo kadi. to wa bidalika qala ba'dul a'imma, banani on kadi imam en wi ɗon ka ɓe wi lutti geɓe tati ɗe kanjum on woni kadi. wa qala abu hanifa sagada samu wa samul qurba bi wafati. abu hanifa numan ibn sabit rahimahullah kanko on o wi ɓawo nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam maynama kam geɗal muɗum yani, geɗal bandiraɓe muɗum yani. jotta ka lutti geɗe tati geɗe atime en ɓe jurumɓe talaka en ɓe ibnu sabil. to ɗo on lutti jotta kam banni, ngam de modibbo man o saafi inkejo kanju o yahri deyde no imamu safi yahri, amma haɗay kadi o wari o wangini ndakol ngol imam maliki, ndakol ngol abu hanifa. a senden kam jawle man ɗo banni, to ɓe kooside ɗo ɓe sendande kadi anna lillahi fumusahu. o wi wodani allah joyaɓel man yamuru fihi bima sha, o umra her majum ko o yiɗi. walir rasuli, non wodani nulaaɗo bo wali jilgurba ɓe jam en bandiraɓe. ay garabatu nabii sallllahu alayhi wa sallam, ɓen woni bandiraɓe annabijo min bani hashimin wa banil muttalibi, kamɓe woni ɓiɓɓe hashim be ɓiɓɓe muttalibi. ɗon man ɗo kamɓe on mari geɗal kadi ha nder ɗon man, ha nder bandiraɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam.
هذا مذهب الشافعي بنني شافعي يهري وإن مالك الأول بنو هاشم فقط الأولى بنو هاشم فقط ها إمام مالك بنو هاشم كم بتن يدته أبندرا النبي جو وإن أبو حنيفة فرق خمسة ها أبو حنيفة ويفرق خمسة جبجويون وي آل علي بندرا علي وآل عقيل آل عقيل وآل جعفر بآل جعفر وآل عباس بآل عباس وآل الحارث بآل الحارث ndaɓe ɗon ha de imam maliki bo wi ha bandiraɓe annabijo dokketeɓe ha de ko daha ha dalagugo alu aliyin ma andi aliyu kadi bandiraɓe maako a andi kanko ɗum ɓi bapannulaɗo allah non alu aqilin aqil kanko o ɗum ɓi bapannulaɗo allah alu jafar non jafaru fu ɗum ɓi bapannulaɗo allah alu abbas nden yimɓeji abbas kayum ɓe hoore mum ɗum bapannulaɗo allah alul harisi ɓe hoore muɗum ɗum bapannulaɗo allah to wi ɓeɗo geɓe joyi ni konngol imam maliki ha bandiraɓe annabijo ɓen on woni dokketeɓe ɗume dalagu to nden kam to laatake bana ni kamɓe ka sadaka kamɓe ñamata jakkam ɗum sadaka ɓe ñamata ɓe laati ɓe dokketeɓe dalagu bana ni kanjum woni gueɗal maɓɓe de kote al imam malik rahimahullah ha giɗɗe maako ko faami ha faamu maako bana ni kamɓe woni dokketeɓe yo nde laatake noon dina islama ɗo allah seniɗo sarƴika mahirika de no o muyiri nden de ɗo majum on goɗɗo to yahiri heɓata barjari kadi waɗiyatama yati men atfalul muslimin ɓiɓɓe julɓe alladina halaka aba'uhum wa hum fuqara kamɓe woni ɓe babiraɓe maɓɓe mayi nden ɓe talaka en amma to ɓe jaynitiɓe kana wala haaje hokkugo ɓe to ati men ɗo yimɓe kakkilana ɓe be eltugo ɓe eltudi mbondi mawnina ɓe mawninol bongol be janggingo ɓe ferna ɓe ekkitingo ɓe kuuɗe to ati mejo ɗo lesma ɗo ta gakka deydey no a waɗanta ɓiɓɓe ma a waɗanamo noon yimɓe feere ɗo resi o ati mejo ka ko telbugo ta a telɓa ɗum kadi ko telbugo a telɓatamo ɗo na o wonnanna o warta wala ko huwata ko laati kaɗa ɗum kam tata a wartira yo torra pat dow maako yo nden bela bo wonana ɓiɓɓe ma wonɓe feere ɗo on ayiɓe amma ha deydey hunde nde a eltirta ɓiɓɓe ma fu a eltiramo dow majum ha o laata kanko bo tilimɗo nder yimɓe en gi ko jooɗi ha gure goɗɗe feere ɗo mari darul aytam ciye a tiime en ɗon ha men bo en peranayno ka sona yimɓe dinaji feere on to woni ko feƴƴi to ɓe heɓi ɓiɗɗo ko guddinaɗo ko noy ɓe hoosa ɓe elta ɗum to yahi mawni goo eltudi maɓɓe on ɓe elti ɗum kata jam kadi ɓe ƴummida ɓe diina ɓen goo ɓe mawnini ɓe ɗum ɗo yaha allah seniɗo foondi en jonta ɓe waɗani en woodi ha darul aytam woni kadi ɗon ɗo goɗɗo habda hefta pellel man sakkina sulere muɗum toon ha heɓa wallitoro be maɓɓe ɓiɓɓe atime en goo ɓe gaɗani ɓe ha nokkure nde ɓe mbaalata e ko ñamnata ɓe ɓe jannginte ɓe holtinte ɗon man ɗo fodde baawɗe taw woodi saare wonde feere bo ɓe ngaɗi fahinta fu darul aytam saare atime en man ɗon ha nokkure wonde feere on felina on wi inde saare man na to ɗon bo ko kam na julɓe mari bo ɓe waɗi julɓe ɗo jaha janngina ɓiɓɓe man toon to ɗeɗo ci'e kese ɗe ɗiɗi en andi ɗon ha wuro meɗen ɗo accude de ko saalino atime en ɗo ɓe ɗeɗe yaake maɓɓe woɗɓe ɓe ɗeɗe yaake goɗɗo mo hoosi ɓe mawninta ɓe man bo to woodi bawɗe ñiɓani ɓe hooran ɓe ha muɗum ɗo ñamna ɓe ɗo holtina ɓe ɗo janngina ɓe ɗo ñawda ɓe non man to wawi waɗugo non man boɗɗum ha yaake to ɓe ñuufake yande to on man ñuufi kadi wurti haala atimen kaku kadi o accanmo to luuti non ɗon bo ha min yiilata ɗo woodi ha mi tawi ha Afrique de l'Ouest to min yehi ka hawtirde ɓe jippini min ha saare feere saare man ɗo ɗum saare on mawnde nden suuɗi man ɗo kala suudu fuu deydey leeso ma be taabule ma be korowal ma tan ɓuray noon ha pellel a heɓa a juulama ɓilli ɗum ni ha nder suudu man nden suudu yiwugo bo ɗo wicciti on pat moɗon jotta ka pellel tartugo ɓe pellel yiwugo fu babal feere woni
semi jami goɗɗo ha saare man harɗon o wi ɗo ɗum daaru laytam ɗum saare atime on ɗon yimo saare atime en bana noyi o wi nde ɓe keɓi seeɗe ɓe heɓi nokkure ɗo ɓe ñiɓi nde ɓe ñiɓi goo sey jotta bana iri yimɓe to wari hawtirde bana ni ɗo wara jippa saare goo hoosa haya ceede man ɗo kanje on ɓe hoosata ɓe nafkat ɗo atime en goo ɓe laara mo mari haaje ɓe ɗo anndi ko moye fu lewru ɓe dokkan ɗum ni kaza to woodi haaje janngirde ɓe joɓana ɗum to woodi haaje ñawndiigu ɓe joɓana ɗum to woodi haaje koltal ɗo kala huunde ko mari haaje fuu ha nder ceede goo ceede haya goɗɗon ɗon ɓe hoosata ɓe dokka to na yi ɗo bo ɗum boɗɗum masin to yimɓe annditi waɗugo non man ɗo heɓan wallita ɗum ha kuuɗe ɗuuɗɗe masin to nde laatake jotta en fuɗɗi feranko ka allah seniiɗo waɗu ni ɓe fuɗɗi ɗo ɓe duumo dow maajum woɓɓe feere bo allah waɗa heftani kañum bo wara tokka dow maajum ha laata yo jaynitaare wonana men amma en ɗo jooɗi en ɗo tuugi dow yimɓe diinaji goɗɗi feere ɓinguel to wuɗinama fuu ɓe jaha lawɓe gara ɓe koosa ɗum to ɓe mawnini ɗum ni jam jonta ka hooti ha rabbudi maɓɓe ummiran be diinaji maɓɓe walyatama yatime en atfalul muslimina alladina halaka aba'uhum fuqara kamɓe woni ɓiɓɓe julɓe ɓe baabiraɓe maɓɓe maayi nden alhaal maɓɓe bo ɓe talaka en amma ɓe baabiraɓe mum maayi acci jawdi ɓe jaynitiɓe kamɓe ka accaɓe jawdi maɓɓe man huwana ɓe wal masakine jurumɓe jawil haajati jam en haaje minal muslimina e koye julɓe oɗo mari haaje nden jawdi wala o dulli bo no o waɗa to iri ɓe fuu ha nder humusugo ha nder joyaɓel ha ndalagugo ɓe dokke nder majum wamni sabili e ɓiɗatal almunqati'u fi safarihi min almuslimin on tayɗo heedi jahangal muɗum mo yimgo e julɓe ayi yastahiquhu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam o tayɗo nokkure maako o juulɗo joɓaari maako timmirimo kanko bo o dokketeɗo fuu ha nder joyaɓel goo ay ko o muyata wiigo ha joyaɓel man ɗo yastahiquhu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam annabijo mo salatu allah e jam muɗum tabitini henan ɗum wal asnaful arbaa e noone nayi ala ma kana yaksimuhu min anna likulli hamsil humus deydey ko annabijo laati ɗum no senda ɗum wodani kala yeɓre woore ha nder joygo fu joyaɓel wal ahmasul arbaatul baqiya lil ganimin nden joyaɓoye nayo e kori kon bo kañum bo ɗum wodani honiɓe ni annabijo sallllahu alayhi wa sallam laati ɗum no sendira hen jamanu muɗum to nden kam ha foroy kala nde laatake jihaadi ɗo waɗe yimɓe keɓan jawdi fuu bana ni man ɓe sendirta bana annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗum no sendira ngam lismake noon wala no yimɓe luutira deydey laawol ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam laati ɗo waɗa o wi ha almasakinu jurumɓe o wi miskinjo kanko woni tayɗo accini yimɓe muɗum nden o bukaɗo goo almuhtaju ko o laati o jeyntиɗo ha wuro maako fuu o dokketeɗo to ni laatake ha nokkure o woni man o heɓayi kam in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina allah ceniɗo wi to nini on koni on anda jawle ɗe on dahi ha heferɓe ɗo joyaɓel majum wodani allah nden wodani nulaɗo allah e bandiraɓe maako atime en jurumɓe jahowo jahangal allah seniɗo waddi ɓe sarɗi kadi ha on senda banniman ɗo o wi kuntum amantum billahi to ni on laati on ɗo ɗumɗini allah fa alamu dhalika ande bolwa ɗum ɗo imanaku ɗo darange imanaku joweego kam seeɗe tabita nden imanaku man wona nuɗɗinki woodende allah malaika en maako defte maako nulaaɓe maako ñalowmaare dargal hoddirore hayru be sharru nden annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi imanaku ɗo darange muɗum 17 liccule muɗum 17 e gelɗe ko bo 16 e gelɗe ɓurɗum ɓagago ha imanaku ha nuɗɗinki gonɗinki sottinki hunde torrore accaɗatal nden ɓurɗum tulliɗingo ha imanaku ɓurɗum ɓagago ha imanaku kalima on la ilaha illallah ɓurɗum tulliɗingo ha imanaku kañum woni sottinki hunde torrore accaɗatal allah seniɗo wi in kuntum amantum to
to nini wallati on ɗo nuɗɗini billahi allah faalamu zalika ande ɓolwa ɗum ɗo ndano on sendirta ndaalagu wama anzalna ala abdina wama atfun ala billahi to on laatake on ɗo nuɗɗini allah non noon fahinta on ɗo nuɗɗini bo ma anzalnako min jippini ala abdina do jeeyaɗo amin muhammadin sallllahu alayhi wa sallam min almalaika allah jippinino malaika en yande kono badara en bolwino ɓe ngari ɓe mballiti julɓe ɓe koni to ni on ɗo gonɗini noon man wal ayati e ayaje ɗe allah seniɗo jippini to ni on ɗo gonɗiniɗe kanje fo yawmal furgani ñalowmaare seeɗigu ay yawma badirin ñalowmaare kono badar alfarigu sendirgu baynal haqqi wal batili hakkude goonga ɓe fewre to on laati on ɗo numɗini deydey ɗum ko allah seniɗo nelli annabijo sallllahu alayhi wa sallam on ɗo numɗini bo nda malaika en jippino walli on yande kono badar yawmal tagal jam'ani ñalowmaare jama'aje ɗiɗi fotti yawmal tagal jam'ani ñalowmaje geɓe ɗiɗi potti almuslimuna wal kuffaru julɓe ɓe heferɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe sahaba en muɗum ɓe jaadino ha badar go 113 non heferɓe kamɓe bogura sinko en iftuɓe daga makka kamɓe bo ɗum ujunere na ko malla ujunere ko luuti 50 na yiɓe ndayotiri masine nden hawtade ɓe noon allah seniɗo jippini malaika en balliti on heɓi jaalorgal amma hawtade ɓe noon fo na ngam malaika en jippi on waɗi on jaali dey allah wi man nasru illa min indillah wona ha nasaraku kam woni koye na daga allah o jippini malaika en kam ngam yiigo on ɗuuɗigo ɗum seyna on heɓa ɗum wallita on kadi on tabitatata on kawa yawmal furqani ñalowmaare sendirki ay yawma badrinil fariqu bayna alhaqqi wal batili yande kono badar sendirde hakkude goonga ɓe fewre noy sendirgo hakkude goonga ɓe fewre man waɗi ñalowmaare man yande man laatake ɓe ñifuki fewre kam e dilluki maare nden ɓe wanguki goonga bo e laaɓuki mum jotta ka yande man kam on keɓti on andi fakat ɓe jaali yande kono badar ɗo kamɓe ɓen woni dow goonga kadi yaake man goonga go ka wangi ka laaɓi heferɓe ɓurasinko en gonnoɓe dow fewre kayum bo wayne ɓe wayne 50 bara 50 nanga on faami kamɓe bo jotta kam batil maɓɓe kam ñifi dilli jotta kam daga yande man kadi sembe maɓɓe timmi ha haala honotirgo ɓe julɓe ko nga ɓe accayno go yawmal tagal jam'ani ñalowmaare jama'aje ɗiɗi geɓe ɗiɗi potti almuslimuna julɓe woni annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe sahaba en mum wal kuffar e heferɓe kamɓe woni yimɓe makka iftuɓe wari ha nokkure wiyetende badar ɓe garino ɓe potti ɓe kaɓi ɗon wallahu ala kulli shay'in qadir allah timma bawɗejo dow kala hunde fuu ha o yeccama jotta kada o timminiri aya bana ni ha ɓe faama allah timma bawɗejo nder dow kala hunde fuu ɗo wa minhu nder majum nasrukum walluki on ma qillatikum hawtade ɓe famɗuki mon wa kasratime ɗuɗuki maɓɓe on 113 kamɓe bo ɗum ujunere malla ujunere ko luuti yimɓe 50 hawtade ɓe noon fuu on allah seniɗo waɗi on jaalake ɓe on andi fakat jotta kam allah timma bawɗejo dow kala hunde non bo o wallan on jaaloto ko ndey to ni laatake ɗum diina on wallata wala yansuranna allahu man yansuru allah wi wallahi o wallan mo wallata diina maako nden kam ɓi adamajo ko huwata ha kuugal diina ɗo o huwa ngal laaɓa ngam allah seniɗo o heɓa ballal allah o laata kanko man ɗo nder hisanɓe kadi is antum bil udwati dunya to ha habre man ha on gonino ɗo is antum wakkati on laati is ɗo badal min yaw is antum wakkati onon ka inuna on laatotoɓe bil udwati dunya heedi wangere ɓurde ɓaɗugo al qurba wangere ɓurde ɓaɗugo min al madinati goye wuro madina wa hiya bi dammil ayni udwa be turuki ayni wa kasriha ko bo is antum bil idwati dunya be turugo ayni udwa malla bo idwa be masuki ayni les
ɗume wiyete idwa ko udwa man janibul wadi ha wagere wadiwol wa hum bil udwati l guswa kamɓe bo ɓe ɗon ha wagere ɓurde dayago albuuda woɗɗude min ha ibgo e madina warrakbu asfala minkum settewal boɗo ko leesi on al iru geeloɗi ka inuna ɗi laatotoɗi bi makanin nokkure asfala minkum ɓuri leesgo her moɗon mimma yalil bahra ibgo e ko heddi maayo to ɗon man ɗo nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam wahyana abou soufiane yahino kon kayya yahino fiɗu ɓe jahi ɓe joji jawle ɗuɗɗe masine ha sam ɓe ɗo garta kadi ɓe geeloɗi ɗuɗɗi nde nini annabijo wahyanama o yaha o waafoɓe allah inani mo gotel geɓe ɗiɗi kam imma ɓe keɓa ɓe jafta geeloɗi ɓe jawle go malla bo ɓe fotta ɓe heferɓe makka tammiɓe wurtugo ɓe konaɓe ɓe jaala ɓe gotel caka ɗiɗi ɗo kam ɓe keɓan to warragbu al iru geeloɗi ka inuna lattotoɗi bi makanin her nokkure asfala minkum nde ɓurata leesgo her mon mimma yalil bahra ɗum ko heddi be maayo har ɗon kadi abou soufiane leni goɗɗo ya matina yimɓe makka nda habaru jonta kam o heɓi habaru mouhammadou wurti atan jafta jawle maɓɓe wakkati nde o leni lenaɗo go abou soufiane hefti dabare ɗakki her wakkere banggue maayo nde o ɗakki banggue maayo ha lawol ngol ɓe wowayno tokkugo o heɓi kadi geeloɗi goo ɗi kisi to summiyan li anna sabila yaduha wa yatajawajuha li uluwi anil wadi wal mana antum bil janibil garibi min al madina ko woni mana man onon on ɗon ha wakkere ɓaɗide wuro madina wa huwa bil janibil akhar kanjum woni nokkure wonde wa baynahuma migdaru rami o wi fodde majum ɗo bandede sakkinande ni ɗum dayay ko fanti ndamon onon ɗon wakkere nda heferɓe warrakbu asfala minkum on ɗon wakkere heferɓe ɗo wakkere nden settewal geeloɗi go kamɓe bo ɓe ɗon wakkere ko ɓurata on leesgo ko heddi maayo kamɓe ɓe keɓi ɓe saali walaw tawa attum won ɗo on inotiri no antum onon wannafir be jama'are wurtide daga makka wari ha yida geeloɗi muɗum to ni on alkotirno ha yida jawle mum ɓe geeloɗi mum to ni on alkotiri no be maɓɓe limbitali gam habre lahtalaftum fil mi'adi da on luran no heedi inorde on luran no heedi inorde imma on jottidata ñalomare man malla bo woɓɓe feere luutan lahtalaftum fil mi'adi la amkana ihtilafuhum fi tawa'udi heɓoto ni laatano on luura jotta kam heedi inorde bimana annakum lam tuwaffu bidhalika on kebbinta bolwa ɗum ɗo wa qad tatakhallafuna anil khuruji yiyama ko on luuta fu heedi wurtuki fu to on inotirino be maɓɓe on garanno on kaɓa ha nokkure man na noon waɗiya konu feere na ha o wiyatano ko inorde meɗen mawri go heferɓe mayna heɓa wurtugo ɓe jahay man ɗon kadi jotta kam to on inotirino ha on gurta on garano on potta be jama'are heferde nde on kaɓa allah wi lahtalaftum fil mi'adi da on luran no heedi inorde man walakin liyaqdi allahu amran kana maf'ula walakin amma se kaka allah seniɗo jama'akum bi gayri mi'adin o mooɓi on o hawri on ko luuti ina onon juutɓe annabijo e sahaba en muɗum nden ɓeɗo heferɓe wurtuɓe daga makka ɓe mbi ha ɓe gara ɓe kisna jawle maɓɓe jama'akum allah hawri on bi gayri mi'adin ko luuti ina liyaqdi allahu amran kana maf'ula ngam allah seniɗo hiita fi laatiɗo kuweteɗo fi ilmi heedi andal allah wa huwa nasrul islami wa mahgul kufri kanjum woni walluki diina islama e moytuki keferaku fa ala dhalika ni allah seniɗo muuyi on gari on potti be maɓɓe on inotiray sam dow habre nden on jaalake heferɓe yaake man kadi allah seniɗo walli diina islama ka heɓi sembe maka nden bo allah halki heferɓe kayum bo sembe muɗum yewi ɓe tampake fa ala dhalika allah ɓuuyi bolwa ɗum ɗo liyahlika man halaka an bayyina ngam kalkanɗo liyahlika yakfur ngam mo hufrata fuu o hufra man halaka an bayyinatin liyahlika yakfur ngam hufra man halaka mo hufri fuu an bayyinatin heedi wangaram ay bada hujjatin ɓaawo hujja zahiratin banguka
qamat alayhi darika do mako ujaman kaye wa hiya nasrul mu'minina ma qillatihim ala al-jaysil kasir kanjoni walluki julbe hawtade be famduki mabbe fu do kono ɗongu ɓe ɗo temedde tato e sappo e tato ɓe bo ujunere malla ujunere ko luuti capanɗe jowi capanɗe jowo nden ɓe ɗo go temedde tato go wari jaali ɓe na yi kadi allah seniɗo waɗi on gadi on kawti ko luuti ina ɗo ngam mo hufratama hufra ɗo angaram o anda fakatni dahar hujja ka woni wa yahya man hayya ala bayina wa yahya yeeɗa kayum woni yuminu nuɗɗina gomɗina man hayya mo gonɗini mo nuɗɗini bo ala bayinatin ɗo hujja banguka dede ko allah seniɗo waɗi ha tabiti ɓe andi jotta ka nda hujja banguka laabka kadi mo jaalina kayum mari sembe kadi kayum woni mari jaalorgal hawtade be noon fuu wa inna allaha la samiun alim wa inna allaha andu allah nonna man halaka an bayinatin ay bada hujjatin wa yahya yuminu nuɗɗina man hayya mo nuɗɗini bo ala bayinatin an bayinatin an hujja banguka wa inna allaha la samiun alim wa inna allaha ande allah la samiun o nanowo alimun o anduɗo to allah seniɗo nanowo anduɗo o anduɗo ɗume o nanan konngudi moɗon ko on bolwata non o laati bo anduɗo yaakeji moɗon o warjan on dow majum allah seniɗo kanko wi en wa inna allaha la samiun alim ande allah nan o anduɗo nanɗe allah seniɗo andan andahi be nanɗe takle mako andal allah seniɗo nandahi be andal takle mako allah seniɗo nanowo hunde ko ndeyere fu ko soño duɓago hondorde nder libre jemma do tafare fu allah seniɗo nanan ɗum kayum min be ma kana yen nanata ɗum waɗata o anduɗo bo kala hunde ko ndeyere fu nde kanko tagi kala woggal kuje man ɗo o andi ɗe ɗi adamajo bo wa ma utitum min al ilmi illa qalila on dokkaka heedi andal ɗo koye na pamaru allah seniɗo anduɗo konngudi mon ko bolwoton hakkil kadi derɗirawo julɗo ɓe ko bolwata tata wolwa ko allah yiɗa nden malaika en binda ɗum a ƴamte yande janngo to a ƴamtama a yankira to a yankiri go terɗema seedane leddi ndi a dari dow muɗum a wolwi ko aɗumani hunde wandi seedane anduɗo bo yakeji moɗon jotta ka labbiniɗo betana labbiniɗo kefeero ɓe julɗo fu allah seniɗo ɗo andi nde o andi bo ɓawo andal man ɗume warata fa jasikum o warjan on ko moye fu ɓe dede kuugal muɗum man amila hayran fa li nafsi wa man asaa fa alayha mo huwi kuugal hayru ma o huwani nafsu mako o reena allah anduɗo ɗum barjari man wala mo hallinani nafsu muɗum huwi kuugal kallugal bo o reena allah seniɗo anduɗo ɗum mbar jaari man waran ɗo dede kuugal man ko o huuwi wa inna allaha la samiun alim is yurikahumullahu fi manamika qalila إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور قال جل وعلا إذ يريكهم الله في منامك قليلا اذكر سفتروا إنه ولوان محمد إذ يريكهم الله سفتروا وكتي الليين تيبه fi manamika ɗoyngol ma ay nawmika ɗoyngol ma qalilan ɓe famarɓe siftoru wakkati man aɗum yiya ɓe famarɓe ɓe ɗuuɗayi fa akhbarta bihi ashabaka fa surru a yecci sahaba en ma se ɓe seyori be majum nde nini laatake heferɓe ɓe ɗuuɗayi kana ɓe mari seyore her man wal mana uskuri ya muhammadu haji nimatal azima an muhammad siftoru moƴƴere mawde nde wa hiya ru'yatuka iyyahum fil manami qalila kanjoni yikima a yiɓe heedi koyɗol ma ɓe famarɓe tasji'an li ashabika wa tasbitan lahum ngam de solluki sahabo en ma e tabbitinki ɓe nde ɓeɗo ɗuuɗay kana ɗum fottananɓe kadi wa isaratun ila dufil kuffari nde heferɓe go ɗuuɗay kadi ɗum ɗo sappa heedi tampere maɓɓe wa annahum yujamun nden ka kamɓe ɓe kawete ragare fu nden kamɓe ɓe ɗuuɗay allah yinima banniɗo kadi kamɓe ɗo ɓe kawete
jumɓe heɓan meedaɓe kadi yaakenen to kanji o wi wa biha jandafa ma yugalu ɓe ɓolwa ɗum ɗon yerɓirte ko wiyete inna ruyal ambiyai haqqun koyɗol annabo en ka ɗum goonga annabojo to hoyni ɗo ɗum wahayu en her mum fa kayfa yarahum qalilan ma kasratihim e noy o yirata ɓe ɓe famarɓe kadi hawtade ɓe ɗuɗki maɓɓe nda ɓe ɗuɗɓe nden o yiɓe ɓe famarɓe kanjum o wi ko woni mana majum an mouhammad siftoru moƴƴere nde ngam yiiki allah seniɗo yinimaɓe ha ɗoygol maɓe famarɓe ɗo ngam dalila ha a sonna sahabo en ma a tiɗɗitinaɓe ɓe heɓa no ɓe tabitina dow majum kanjum waɗi allah seniɗo waɗi noon ɓe yiyan yaake nden kadi ɓe ɗuɗɓe kamɓe sahabo en nden heferɓe gonde famarɓe na yiɓe kultorta kadi amma to ɓe gino ɓe ɗuɗɓe na ɓe kultoran uskur siftor an mouhammadou yurikahumullah wakkati allah yinatama ɓe fi manamika er ɗoygol ma aynawmika ɗoygol ma annabojo annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam wahay waranan mo ha ɗoygol non koyɗol annabo en bo ɗum goonga a yi annabi ibrahima alayhi salatu wassalam nde o hoynino o hirsa ɓiyiko o wiyata ɓiyiko goo o wiyata inni asbahuka mi yi an o mi hirse nde tati feere feere o hoyɗi o tabbitini fakat jotta ka hunde nde daga ɗum wahyon daga allah ɓiyiko goo wimo noy kay bonde annabijo o wiyata anni asbahuka o wi faf alma tumar satajiduni inchallahu min asabir hu babirawan ko a umra a tawatan min o inchallah to allah muyi nder muñanɓe to noon koyeɗon annabo en ɗum goonga sayid an warata fijira ɓe kamɓe wakkati allah seniɗo yinima kamɓe man ɗo ha allah seniɗo yinima ɓe siftoru moƴƴere nde ha ɗoygol ma qalilan ɓe famarɓe akhbarta bihi nden a yecci ɗum sahabo en ma a yecci goo yakenen ɓe heɓan ɓe tiiɗa kadi laatago ni ɓeɗo heferɓe famarɓe nden kamɓe goo ɓe ɗuɗɓe ɓe ɓuranɓe ɓe seyori ɓe majum walaw arakahum kasira wonɗo to allah yininoma heferɓe ɓe ɓe ɗuɗɓe la fashiltum da on kultoranno jubintum on kultoranno wala tanazatum da on gabotiran ihtalaftum on luranno fil amri heedi fi ɗumeji on lurata yaake nden amril gitali fi habre to nini ɓe laatake ɓe ɗuɗɓe ɓe ɓuran on ɗuɗugo nden nden onon go on famarɓe na on luranno to a yicci sahabo en ma nda kamɓe go ɓe ɗuɗɓe ɓeɗo famarɓe no da on luranno heedi fi habre walakinna allaha sallamakum walakinna allah amma sekaka allah sallamakum min alfasali wattanazui allah hisni on ɗibgo e kulol ɓe wabotirki nde allah seniɗo yinimaɓe ɓe famarɓe a yecci sahabo en ma ɓe seyori ɓe majum allah seniɗo hisni on kadi jotta ka wala lural her ɗon wala kulol bo allah seniɗo hisni on nden on wala lural hakkude moɗon inna allaha alimun bi jati sudur andu allah anduɗo ko woni nder ɓiɓɓe bi jati sudur a satru ɗo ɗum wiɓɓere wiyete nden ko o muñiri ɓe majum ɗum wollugo ɓerde on inna allaha alimun allah anduɗo bi jati suduri ko woni nder ɓerde kanju tafsir o wi bima fil qulubi ɓe ko woni nder ɓerde allah seniɗo ɗo andi ko woni nder ɓerde moɗon allah seniɗo waɗani on bo deydey no on hisirta lura deydey no on hisirta kulol on heɓa on fuu moɗon on kawra jotta kam on konaɓe dow koyɗum alkhatiratu wassarailu llati tawat alayha alqulubu allah seniɗo ɗo andi torƴoji e sirriji ko woni nder ɓerde fuu ɓerde moɗon allah seniɗo andi ɗum walmuradu bi sahibati suduri sarair ko allah seniɗo muñata ɗo gonɗum nder ɓerde on woni basiraji ɓe tana muɗum e sirriji gonɗi nder ɓerde ko on cuuɗata fuu allah seniɗo ɗo andi deyde ko woni nder ɓerde moɗon alimun bi jati suduri bima fil qulubi ko woni nder ɓerde wa suduru qulubun to ko wiyete suduru ɗo ɗum ɓerde ko ngam laatake wiɓɓere on o wolwiri ko waɗi kadi o wi suduru ɗo ngam laatake yo ɓerde goo wiɓɓere goo kayum ɗo mooɓi ɓerde ɗo les muɗum o wolwiri noon way firikumuhum وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا
وإلى الله ترجع الأمور واذكر سفترك دبوي يريكموهم وكتي الليين تون بأيها المؤمنون ون المؤمنين إذ تغيتم وكتي ون بوتي في أعينكم قليلا حاجة مودون نجيا بفمر بنا وسبعين on ɗo yiya bana ɓe ɓuray capaye jeeɗiɗo aw mi amalla ɓe ɓuray temerre wa hum alfun alhaal maɓɓe bo ɓe ujunere dey allah seeɗiɗo waɗi banni li tagdamu alayhim ngam kandoɗon dow maɓɓe on ɗo yiya ɓe famarɓe onon on ɗuɗɓe kana on garan on kippa dow maɓɓe onon on temeɗɗe tato e sappo e tato nden on ɗo giya ɓeɗo ɓe ɓuray ɓe capanɗe jeeɗiɗo malla ɓe ɓuray ɓe temerre yaake nden kadi li tagdamu alayhim ngam on kanda dow maɓɓe wa yugallilukum fi ayunihim allah ɗo famɗina on onon bo ha gite heferɓe goo liyakdamu kamɓe bo ngam ɓe kanda ngam ɓe gara dow moɗon wala yarji utaɓe sokkita an gitalikum ɓe accina habduki ɓe moɗon wa hada qabla iltihamil harbi ɗo daga yaake tewnotirgo haɓre on daga yaake haɓre man nde jillotirayta on falamma iltahama arahum iyahum mislayhim wakkati haɓre goo nde tewnotiri nde ɓe kawti ɓe jillotiri ɗon se allah yiini ɓe mislayhim bayeruji maɓɓe ɗiɗi kama fi ali imrana ban ko woni ha suratul ali imrana allah seniɗo waɗi banni liyagdi allahu amra ngam allah seniɗo hiita fi kana maf'ula laati kuweteɗo allah seniɗo waɗi banni hoddidiri ɓe fakkar kamɓe man ɓe jaalan heferɓe ɓe wa ila llahi turja'u l umuru heedi allah fiiji soƴƴitidde tasiru l umuru fiiji fuu lortoto heedi allah nde laatake fiiji lortoto heedi allah allah hiitan kadi warja dow maaji nasalullah salamata